Page 260 e 261 ka tafsir Alqur'ana de sura 14. Wa atakum, ko raɓɓiɗi kon kanko Allah o okki on, min kulli ma sa'altumu, immorde kala ko toriɗon mo kon. Wa in ta'uddu, sabu so wi on konta ni'matallahi, neemaji Allah ɗi, la tuhsuha, on wata ɗi moftude, awaligo on andata ko ɗi jilu. Inna insana, ande no neɗɗo, la zalumun, ko toñowo, kaffarun, ko yedduɗo non. Wa idh qala Ibrahim, ante to man Nabi Ibrahim maako no, Rabbi, ij'al, waɗu, hadhal balada, ndi ɗo leydi, aminan, e holnindi, wa junubni, woɗɗintina ala, wa baniya, min e ɓiɓɓe am ɓen, an na'buda, nde mi rewata, al asnama, sanamu. Rabbi joomi, innahunna, no sanamuji ɗin, adlalna, ɗi majjini, kathiran, ko ɗuuɗi, minan nasi, immorde yimɓe ɓe. Faman tabi'ani, kala jokkoɗo lan, fa innahu, haray on ɗon, minni, o jeyama e an. Wa man asani, kala yedduɗo lan, fa innaka, an Allah, ghafurun, haray ko a yaafotoɗo, rahimun, yurmeteɗo, miɗo tanƴini, haray ka yaafoɗi a hay on ɗon. Rabbana, joomi amen, inni min askantu, on acci hakke ngonre nden, wayi wasi pooɗay. Inni min askantu, mi honni, min dhurriyyati, immorde e dhurriya an on, bi wadin, e nde aynde, ghayri dhi zar'in, nde tawata wona jon ngesa, bi mana nde tawata remotako e mum. Inda baytika, kono ko takko ka suudu ma, al muharrami, teddundu. Rabbana, joomi amen, ko mi waɗiri ɗum, li yuqimu salata, ko fiyo ɓe ñiiɓu e julde nden. Faj'al, kono noon an kadi mi torike ma, waɗu afidatan, ɓerɗe, minan nasi, immorde yimɓe ɓen, tahwi ilayhim, ɗe yiɗo, yiilo e maɓɓe, ɗe yiɗa ɓe. Warzuqhum, arsika ɓe, mina thamarati, immorde e ɓiɓɓe leɗɗe, la'allahum, hino gasa kamɓe, yashkuruna, ɓe yette nemaji ma ɗin. Rabbana, innaka an ta'lam, hiɗa ande ma nukhfi, kon ko men suuɗude, wa ma nu'linu, e kon ko men feññinde. Wa ma yakhfa, suuɗaaki, ala Allahi, ka Allah, min shay'in, immorde hay e huunde, fil ardi, ka leydi, wala fi sama, wona ka asama. Alhamdulillah, mi yetti Allah, alladhi, o wahaba li, okkuɗo lan, alal kibari, e hoore nayi e wongun, Ismaila, o ɓiɗɗo wi'eteɗo Ismaila, wa Ishaqa, e Ishaqa. Tafsir on no wi ko duuɓi 120 o jibiniri. Inna rabbi, ande joomi Allah, sami'u du'a, e ko nano du'a. Rabbi, ij'alni, waɗan, muqima solati, ñiiɓo e julde, wa min dhurriyyati, e immorde e jurriya on kadi. Rabbana, wa taqabbal, jaɓu du'a, du'a on. Rabbana, ighfir li, yafala, wa li walidayya, e yumma e ben an, wa lil mu'minina, e gomɗiɓe ɓen fap, yawma yaqumul hisab, ñande daroya ka hasbore. Wala tahsabanna Allaha, ta sikku koni Allah, ghafilan, ko welsindiɗo, amma ya'malu zalimun, gay ko ko ɓe toñoɓe en gollude. Innama yuakhiruhum, ando o nettinanay ɓe on, li yawmin, ha e ñallal, tashkhasu, ngal tata hino purtino, fihi, muɗum, al absaru, gite ɗen. O nanga ɓe non si ɓe tuubali, wayliten. Muhti'ina, tawa ko ɓe ŋaɗɗiniɓe, muhti'ina, ko ɗum, ta ko ɓe ŋaɗɗiniɓe, muqni'i, ŋaɗɗinɓe ru'usim, koye maɓɓe ɗen. Muhti'ina, ta ko ɓe purtiniɓe gite maɓɓe ɗen nokku ngotum. Muqni'i, ŋaɗɗinɓe ru'usim, koye maɓɓe ɗen. La yartaddu, ruttotako, arta ilayhim, faade maɓɓe, tarfum, gite maɓɓe ɗen. Ka ɓe suti ɗon ko ɗon tun. Wa afidatum, ɓerɗe maɓɓe ɗen, hawa'un, hiɗe weeyi, ko woni ɗum ko hiɗe, ko hiɓe haɓɓa ha ɓernde nden no wiiri wiññini. Wa andiri nasa, waajora yimɓe ɓen, yawma ya'tihim, ñande aroyɓe al adabu, lette ɗen. Fa yaqulu alladhina, wi o yahi ɓen, zalamu, toñuɓe, rabbana, joomi amen, akhirna, nettinan men, ila ajalin, ha e lajal, qaribin, ɓattingal. Nujibu, men jaabo, men nooto, da'wata, ka noddandu mandu, wa nattabi, men jokka, rusula, nelaɓe ɓen. Awalam takunu, ɓe innane ene on laatanoki, aqsamtum, hiɗon wondirayno, min qabilu, ko adi, wi on, ma lakum, alana on, min zawalin, immorde e iwgol ka aduna. Wa sakantum, hoɗuɗon, fi masakini alladhina, e nder koɗɗanɗe ɓen, zalamu, toñunoɓe, anfusahum, hoore mum. Wa tabayyana lakum, ɓangani on, kayfa fa'alna bihim, ko honno min gollidirno e maɓɓe. Wa darabna lakum, min waɗani on, al amsala, misaluji ɗin, ɓen na o ɗum ɗo fo waɗi. Allah daali, wa qad makaru, gomɗi ɓe fewji, makran, pewje maɓɓe ɗen. Wa inda Allahi, no ka Allah, makrum, pewje maɓɓe ɗen fo no wali ton. Wa in kana, kono hay si laatike makrum, pewje maɓɓe ɗen, li tazula, hino iwira, minhu, sabu majji, aljibalu, pelle ɗen, hakke ko ɗe njanɗi, haray hunde ɗe lorrata. Fala tahsabanna Allaha, ta sikku Allah, mukhlifa wa'di, ko lundotoɗo fodore makko nde o fodi nde rusula o nela e makko ɓen. Inna Allaha, anneno Allah, azizun, ko tedduɗo, dhun intiqamin, ko jollette. Yawma tubaddalu al-ardu, ñande leydi ndin wattitoya, ghayra al-ardi, hara wona ndi ɗo leydi. Was samawatu, e kammuli ɗin, wa barazu, ɓe feeñana, lillahi, Allah, al-wahidil qahhar, o goto foolowo. Wa tara, a yiyay, al-mujrimina, bomɓe ɓe, yawma idin, nden ñande, muqarranina, hara ko ɓe jolkindiraɓe, fil asfadi, e nder jolokooje. Sarabilum, ta dolokaji maɓɓe ɗin, min qatiranin, ko immorde e yiite. Wa takhsha, ta hino sudda, wujuhahum, geece maɓɓe ɗen, annaru, yiite ngen. Liyajzi Allahu, fi yo Allah yoɓu, kulla nafsin, kala wonki, ma kasabat, ko ki faggiti kon. Inna Allaha, anden Allah, sari'ul hisab, ko yawɗo hasbore. Hada, nde ɗo Alqur'anare, balagh, ko nde waaju yottotoɗo, linnas, wonande yimɓe ɓen. Waliyundaru, e fi yo ɓe waajore, bihi, Alqur'anare nden. Waliya'lamu, e fi yo ɓe andu, annama huwa, wonde o ɗo de Allajo, ilahun, ko reweteɗo, wahidun, goto.